Brice Clotaire Oligui Nguema heɓi polga e nder ɗi njaltuɗi arani. O heɓuno e nder 100 wel ko ɓuri 90. Hikkomo ɗon, Alain Claude Billy Bizet. Kanko o dañuno e nder 100 wel 3,2. Ɓeya njeego luttuɓe heɓaali ko ɓuri 1 e nder 100. Ko noon anndiniri nga jaagora halfinaanga e kisal Gabon. E kadi, ko kanngal halfinaa fii ɗi woteeji hoore yaaku leydi ndi. Ko ɗi suɓngooji ɗo waɗata no laamu ngu jonnitire siwilɓe ɓe. Ɗum ko e ɓaawo ngu laamu ƴanngal ngal o konunkoojo ardino. E nder nde limoore aranere, hiɓe wi'i no timmi e nder 100 we 70 wootuɓe. Gila laamu Ali Bongo Jatta, ko kanko wonuno ka hoore yaaku Gabon. Brice Clotaire Oligui Nguema ardoto e nder ɗi duuɓi 7 arooji, ka o heɓi ɗo duuɓi 50. E kadi o manda makko wurnitete nde wootere. O konunkoojo kiɗɗo foduno ɓe siwilɓe jonnutugol ɓe ngu laamu, ɗum ko saa'i nde o wondayno.